Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, kadi goto fof e inde mum e yettode mum. Ko Oumar Coftal ɓalli Arimon. hande mbaɗaten ko reflection presque yimɓe fof gandi joni kaljiɗo football ene andi ko yahate Barcelona. Kadi min komi fan Barça, min ko Barça jimmi, ko Barça woni équipe. Kono hande oɗo reflection mo mbatte presque Bartomeu o bonni Barça no fewi ten kadi président keso garowo ma wat ko heewi pour fewndide ko bonni ko. Presque ɗo joni Barcelona ala kalis e banque mum. Presque président Bartomeu weddi o bonni kalis, ɓe coodi jour uji noɓe potano sodde kadi. Kono ɗum yimɓe cikkanno hankkadin ko yeehi ko kal jiɗɗo Barça taw cikkata ko Bartomeu yeehi ko yalti e club o ene ma change ɗo ñalawma ha janggo, ma équipe o change no jourat ni. Wona noon, parce que wona noon, parce que en jii Barcelona joude Juventus ɓe jouwi no moƴƴi, kadi ɓe jouwi football moƴƴo. Kono eɓe mbawno fiide Juventus jeegom e haydara, ɓe mbawno, kono wona ɗum ɓe mbaɗani ɗum parce que équipe o ha joni ko transition waɗa, koye change ɓe goni. Parce que o équipe ha joni kumen woni ko ƴewde équipe mo yiɗi wadde e nde terrain o. Ha joni ko ɗum o ƴewata. Kono hankkadin e Champions League ɗon kam ngala caɗele, kono kam ko La Liga eɗen jogui ɗon caɗele no fewi. Eɗen perde, en perde Real Madrid, en perde Getafe e Sevilla, goto fof dañƴen kadi. Joni noon ko tagi ɗum, par ce que Getafe en perde Getafe kadi Alaves kadi hanke ke goto. Eɗen gandi caɗele Barcelona football mum no jourat ni, boy won hen jouruji a wawa wadde hen comme no Dembele. hanke ko Dembele o perdi balluji kewɗi. min gomi ko ñagata ko tagi kanko omo perde balluji. est ce que hol e kumonni waɗa liggey en ƴettata holludemo holno foti fewdirde hoore makko pour ha wawa wallude équipe o. par ce que balluji mo perdat ɗi an a namdo kilo ñano wonno Borussia Dortmund o meeɗa dañƴeɗo caɗe, kon Barcelona omono perde balluji. ten kadi hanke o jouwani no fewi e Juventus on kam o jouwi, kono hanke kam o perdi balluji kewi. ten kadi ko kuman yi nder terrain ko
sa yi yeeso makko nanduɗa ko neɗɗo ceerto yiɗa ko yahata e terrain o ko o yiɗa ɗum ha e nder. Après ñan hankkadi ni deuxiéme mi-temps o ari o sanji kamɓe taɓe fof o sanji ɗum par ce que hankkadi Busquets joni Busquets fotano juude Barcelona, fotano juude premier mi-temps par ce que hankkadi joni pasuji makko ɗi ne leeli. Hanko kanko natti wonde Busquets mo yimɓe gandunowo Pjanic hankkadi ko kañum foti fuɗɗade yeeso Busquets. Hanke ko ɗum foti wonde par ce que Ronald Koeman hankkadi ene foti andude ɗum, ene foti andude ɗum par ce que an ka entraînement Barcelona, an a joué Barcelona, kala ko poɗɗa wadde ha équipe o joueur no jiɗɗa jouurde ni waɗ ɗum par ce que an woni entraînement Barcelona, hay goto goɗɗo wona ɗum. Par ce que ma jogo temps hay Messi a jeɗɗina ɗum, ma jogo temps par ce que Messi wawa joude fof, wawa aɗa jogui jouruji tawno mbawi lomtadema. Ɗo joni ganden Messi jogui ko duuɓi 33. Messi hankkadi natti wonde cukalel no dogannoɗa ni wona noon hankkadi. Ma jogo temps a deƴƴinanmo, jodda e makko, kalda e makko, a seni ko kanko woni joueur o important e Barça. Kanko mo andi kadi omo foti joɗade fofto. Ɗo joni an gonɗo entraînement Barça ko an fotata andu ɗum par ce que Barcelona ene jogui caɗele mawɗe ha joni cohli changede. Ɗo joni kam paɗen ɗo ko ɗo e décembre walla janvier ko nden min ƴeewa hol gonnoɗo président kesso Barcelona. Ten kadi so on président ari yo arde project mum, ta ko project juuɗo, ta ko project no walla Barça yaha yeeso. So wona ɗum jarani haydara par ce que arde project ma mo jiɗɗa, saɗa yiɗi kumen ko waɗat ko o kontina, sa yiɗa jaltinama gadda entraînement mo jiɗɗa yo zone jiɗɗa. Yumɓe comme no Carlos Puyol en, comme no Xavi Hernandez, comme no Pep Guardiola, ɓen hankkadi nde poti artude Barcelona. Yimɓe ɓeɗon ɓe kam fof ɓe poti artude Barcelona par ce que Barcelona ne sohli akade mumum yo walle. Min mbiɗa andi bawɗo wadde ɗum tan ko Pep Guardiola walla dokka Xavi Hernandez pour o heɓa expérience par ce que ha joni omo sohli expérience. Kanko o parani wonde entraînement Barça, o suwa taw hebde ɗon. Ɗo joni ko yo won e club mo yiɗi o walla club o ko nden tan hankkadi omo waɗa préparation makko pour arde o walla équipe mawɗo o. Par ce que joni soɗen mbi eɗen mbaɗamo entraînement Barça o suwa taw tam makko yonani, kono ko yo ara ko yimɓe baɓe ni yo ngara club o yo ara, yimɓe yaltuɓe fof yoɓe gartu club man. hay sinno somi dañi hay Samuel Eto'o yoɓe gartir ɗum. Hay Samuel Eto'o no hoore mum, Samuel Eto'o ne yiɗi Barça,
yoɓe garti ɓe dokkamo place e Barcelona. Président keso garowo hay Samuel Eto'o e hoore mum. Samuel Eto'o kañum ko haala Barça tan heewi haalde. Samuel Eto'o ne yiɗi Barcelona ne feewi. Hay on so dañi artude yo artu kadi club noɓe jiiɗi o. Ɗo joni Barcelona ko ɗum sohli. Barcelona ne sohli wadde gueɗe kewɗe pour changede équipe o no yarata ni, pour ha équipe o wawa yaade yeeso. Par ce que ɗo joni ko ɗum cohli ɗin ko heddi ko min mbaddu hen kono wonde jiɗɗo Barcelona sport bon en ƴettat temps ko temps wonata manta men ar kono joni équipe o no yarata ni ɗo joni mimi sikkani saabu ɓe gagne nde ɗo hi ɓe mbawa tan gagnade pour so Koeman change gueɗe kewɗe. Koeman kañum yo jogo équipe o. Koeman yo foti wadde ko foti wadde ko pour ha oɗo équipe mo jiɗɗin ha yaara yeeso. Wona ɗum Barcelona ko yahata nde ɗo hitande ujunnaje nogas e goho o waɗata gueɗe kewɗe pour équipe o yaha. So wona ɗum équipe o ha nokku yahani. Champions League ɗum den kadi joni eɗen men jou mi siki talata walla alarba men jou ƴewan kadi no équipe o yara kono kam match hanki o Barcelona jouwan haydara par ce que premier mi-temps haydara ɓe mbaɗani eɓe jogi ko so wona seeɗa Ansu Fati waɗi e ɗum ɗo Busquets perdi balluji kewɗi. Dembélé ko noon. Deuxième mi-temps o a yii kam ɓe tiri balluji kewɗi kam kono gardien Alaves o walli waɗo kip perdude kono hamɓe mbaɗi gueɗi kewɗi. Deuxième mi-temps ñanowo changé yimɓe ɓe waddi Trincao, waddi Pjanic, waddi Pedri. Nden gueɗe kewɗe change kadi erreur mo waɗi hanki o kadi ko yaltinde Ansu Fati gadda Braithwaite. aɗa wawno kam yaltinde Griezmann gadda Braithwaite kono Ansu Fati en wawno wallude ɗon e 30 minutes keddiɗo o kam maw jogo bal maw jogo temps kam pour nden kam ene wawno e nanna bi e anniversaire makko o kam ɓeyruji e erreur kewɗo kam Griezmann oɗo Koeman waɗi hanki. Griezmann kam eɗen gandi nanni bi hanka kam mataw ɗo yeeso ƴeewen sa ko nanni bi ko ma woni équipe on. Griezmann ha joni mi yiyani ko waɗa ko ene wawi mbaɗamo place o juude Deschamps ƴeewa men wawi ɗon ma waɗɗon hunde kono ha joni en cohli kanko yo won Griezmann gonnoɗo Atletico Madrid o. Griezmann ko soda ko nafani min haydara. Ƴeewan so président kes gara tawne yiɗi o heddo walla wasa heddo tan kadi ƴeewan so nde ɗo hitande ujunnaje nogas goho saw kadi Messi ma heddo équipe o walla hankkadi neɗɗo e gasi Messi hankkadi natta joude Barça e équipe goɗɗo. somi dañi ko min mbi yam mbiɗa yiɗi Messi kono ɓuran min ko Barça jimi. somi dañi ko yo Messi yabanko pour oɗo équipe waɗa project taw hankkadi Messi
so heddima kadi project video project tawma wallum pesa so wona ɗum en jahani hay nokku ew bandiraɓe en calminama en anjurama kadi jawtnewo vidéo onon yiɓɓe Barça ɓe kadi jalte hay onon yiɓɓe Real ɓe kadi jalte mbiɗa andi Real Barcelona ne mbayi kala jiɗɗo football jalte jawtne oɗo vidéo kadi goppan yande mon ten kadi soɗon goppa yande mon jaha page am Facebook kadi mbiɗa jogui hay WhatsApp mbiɗa jogui page biteɗo Umar Sports Around the World walla jahan kadi sukaɓe gendi ha kañum e Facebook e WhatsApp min jogui toon hay kañumne kadi jahan toon kono kam soɗo jaa Facebook soɗon dokkam yande mon goppe vocal pour mi wawa jabade mon saw koye France bindu ɗon ma jaafa ɗon mi lirata France mbiɗam ekko hen kono mi lirata France ɓurini ko yon goppanam vocal pour mi wawa kam haaldude mon kadi mi wawa jabade ko jiɗɗon ko par ce que min koye mon gommi komi jiɗɗo football kala jiɗɗo football eɗen mbawi haaldude par ce que ko haala football haalde mum ene weeli kadi yebde football ene weeli hay sinno ko Real jiɗɗa hay sinno ko Arsenal hay sinno ko Chelsea jiɗɗa eɗen mbawi haaldude haala équipe kalmo jiɗɗa ɗon e banggal min mi ala hen caɗele kono kam saw ko Facebook jaɗon goppe ɗon vocal mon après mami waw jabade mon ew on calminama on juurama ko Umar Sport Talk wonɗo kadi e anglais e Umar coftal ɓalli e Pulaar mi salminimon bandiraɓe on calminama dole ɗo kadi jigongol min kalmin kontin haalde football Everton min kal haala Liverpool so ɗo jiɗi section mbiɗa wawi wadde section tan taw ko league update mbaɗanmi mbiɗa haala tan gañiɗo ɗum foof ene wawi won kono on calminama on juurama ɗo e yeeso ha gongol inchallah